kape ari tekkinde posuji mon onon yidbe moftude e hutrade kopreji mon cadele mon ngasi halabi cerra ya Play Store walla Google Play mbada télécharger kape keba application ma posma tekka kopreje pofta kape ngande ko kanyum buri webde do e nder leydi Sénégal to banginel dugol kalis hay mbudo a yobata tirade kalis hay mbudo a yobata mbele kape ko don haadi mbien ala so tawi ko automa jogida a ari e station ngaji EDK a sodi gasoil do ponoda yobde ujunere kala ko temedde jeenay mbudu jobata walla nadda koy boutikaji amen low press kala ko codda jobirda kape ene jogi ko ustantoma to bange nganyari posma walla ko jolof chicken codda fof ina jogi ko ina ustonoma kape ina tawe e nder réseau ji mum din station ngaji EDK gonde nder jokli Sénégal kala e kubal wat télécharger kape njeya horema njeya jawdima mbemna ngurdamma leydam pinen handawen jilo yodendi magu koyemen jilo yodendi magu koyemen to darne medane pinale gollal bandiraɓe sehilaɓe musidɓe tedduɓe heeɗiɓe daroɓe Ayaw Pindi TV mone mon kala salminama inde mum e yettode mum caggal yettude Allah ko juude e rasulullahi sallllahu alayhi wa sallam en jetti jomiraɗo subhanahu wa taala dokkuɗen tigui ha mbawɗen joɗade hande oɗo ñalawma kono noon tigui jettirten jinnaɓe men kono kadi jetten seramɓe men hilifaɓe men diine sikki ala en jettima yewtere men pinal hanki hande pinal hanke hande ko Tidianatou Sarr debbo mo horlolde Sara Niang ko on tigui arata yewturde men no gowɗen wiide ni pinal hanke hande koko yiiloto malla mbiyen ɗum ko fandu almudo ɓiɗɗo pullo biyo mbimi e mbimami kala ɗo dillata tigui aɗa bisma e yewtere men pinal hanke hande noon no gomi wiide ni maayo wona kerulen taccan maayo kono jeehaten kadi ko funnague maayo so wiyama funnague maayo en jahan toon haa to dow Sahel baaɓe gaddin toon worɓe fulɓe ɓe eɗen gandi fulɓe yontaɓe ene tawe toon rewɓe fulɓe yontaɓe ene tawe toon kono kadi worɓe fulɓe yontaɓe suusɓe jambareɓe nanguɓe e pinal men ha tiiɗi taw gaccani ene tawe toon ɗum tagui pinal hanke hande koko yiiloto pulla kala en bismimuɗo hande cukalel keccel laaɓa juuɗe ñamdewol mawɓe wiya ko Oumar Bambaɗo Ba Oumar min mbima bisimilla ma ɗo e yewtere men pinal hanke hande kono bisimilla ma e ɓiɓe fulɓe ɓe calmina bandiraɓe Tidianatou Sarr a jarama debbo pullo dariɗo darniɗo pulago darni leƴol ngol assalamu aleykum moɗon bandiraɓe hande mi ari kadi yewtidde e bandiraɓe he ene gowmini yewtirde kadi e leñol ngol en jooɗima ɗo hande Pindi TV eɗen mbawide hande le 25 mai Allah 2023 miɗe addani on kadi électrique guitare o miɗen gari ɓeydude ɗum kadi e kolli jaruji he nde wonno ko ɗum mi koɗata hen ko jaruji ɗi mi koɗata hen e pulago kala to jiiɗa Oumar Amadou Kewli Boubou Djuggal Di bambaɗo pulago mani mbiyen bambaɗo Afrique mi ko ɗum ɗo woni dardam kala e waktuji ɗi woni hiradam e kassaram e bottaram fof kala to pulago dillata ɗo jimmi tawede jeeyaɗo nokku biteɗo Tumbu 10e région de Seydi Baɓe commune de Gouray to fulɓe ɓe gañño yeewe nehi coppi wombaɓe coppi mabou ndeysan bisimilla ma konngol e ma tigui tigui Oumar bisimilla ma ɗo e Pindi TV machallah aɗa wawi haalande min seeɗa tan e hol gonɗo Oumar haysino ko seeɗa tan jubbuna hen yimɓe gartane yewtere hen a jarama Oumar Amadou Kewli Boubou Djuggal maayo ala kerol mani min koɗino Sénégal kono e yawma hande o koye Mauritanie min ta to wiyete Tumbu 10e région de Seydi Baɓe commune de Gouray Mauritanie kono noon mbiɗa yiiɗi leydi ndi kadi mbiɗa yiiɗi pulago to wawi wonde kala e nokkuji min kala jiiɗomi walla ganduɗomi andirimi ko hakkude pulago e bambago
hoddu walla guitare fof moɗani hen jaru mi yewta ɓiɓɓe fulɓe keɗo nde wonno sa tawi yumma e bamma fof ne woni hunde ne dewe hunde ne moƴƴi bonani sa ɓurani ronkude abbo hen ay aduna ko saha tan aduna ko meeɗi yettode muɗum ko natti accuma ngara hen ndeysan Oumar wuro mon ngo holko wiyata kam seeɗa de Tumburu ganduɗa ko wuro fulɓe bambaɓe malla Tumburu holko wiyatami e nder histoire uji hanki men fina tawa men Tumbu ko wuro fulɓe e wombaɓe ɗon ne waɗi nayyi ne waɗi beyi ne waɗi baali ne waɗi pulagu machallah Tumbu ko wuro ɓooygo noon ndeysan aɗa andi so tawi ganduɗa wiyama yewtere men pinal hanki hande tan firti ko pina men hanki e pina meɗen hande so tawi noon bambaɗo noddama hen eɓe sikki ko hani waɗe e gam kadi ganduɗa yiide bambaɗo taw ko bambaɗo cukalel eɗen keewi yiide bambaɓe ko enen jogui kolli men enen jogui ñañoji meɗen kono sukaɓe hande kewani ganduɗa jogade tamu ɗum wiya mbawi jahata koye ɗum ɗo goɗɗo an noon a ari a ƴettiti ganduɗa ko donɗa ko tawɗa ko holko ɗum rokkatma eyyi ɗum hokkatami tan neɗɗo kala ko wawi wonde ne hani tinno tiiɗo eko tawa ko eko woni ko no mbirumami tan sa tawi yumma e bamma fof ene goni e hunde ɓaydi ɗum bonani jokku ɗum kadi koye ɓamtude pulagu ɗum jeeya min kalta ko ɗemgal ngal min koƴata ko pulago min koɗanta kadi ko pulago kadi aussi kadi komin fulɓe bambaɗo ko pullo wiya ko labbo dikko pullo samba bambaɗo demba jalli ñeeri puɗɗi ndema e gaynaka ɓedugal iri lahal baddi sehimala soodi Tidiane Sarr mi hoɗanma jaru noddi ko ndimagu jaru noddi ko pulagu jaru noddi ko mbawka jaru noddi ko andude hoore muɗum komi dimo noon komi dimo waɗani ndimagu kadi mi wona dimo ittani ndimagu ko golle e balle so neɗɗo wawi yo wat so ɓooyi koko nattata Allah rokkata luɓal so ɓooyi arnat mi salmina ɗo cetto kuɗi ceeko ɗireji awliya e motal annabijo o woni ceerno Oumar Ba kanko ɓuuri e Harouna kanko ɓuuri e yombol Aye Baye Fall Oumar Amadou Kiwiral barka 3 a sorti kala nde mbiɗa yaha télé kanko ñantata o wi Oumar mbiyinama o wi kala ndaɗa yaha télé gara ko min ñanta ɗum ceerno Oumar salmini o en tant que wurde e nder Tumbulu diwan ganduɗa Sehil Baɓe eɗen gandi pulagu ngu machallah mi salminan Abdourahmane Soumaré gonno toon France ko o toon diwan woni to jeeya machallah fansiji ɗi kadi nan toon mbeɗa salminaɓe kamɓe foof kono pulagu ngu machallah toon holko nananmi hen ko heewi ko yooɗi nan toon fina tawa o hande holno wori toon aɗa andi Tidiane Sarr hunde foof ko kewi foof walla ko woni foof walla ma wot ko woodi hen ma wot ko wodani hen sa yi min hooram mi nangue fina tawa e pulagu firti ko ene toon so ala toon tan ne wawi minne mi saɓɓo e ko woni toon ko min kala to jaami koye pulagu kala ko dañmi koye pulagu teddugal koye pulagu dañmi ɗum so neɗɗo wonkinima ko wonani heewi namdede koko joggaki ɗum woni 96 min mbiɗo ko so saydi sillirel kullu nafsin za'i kañumal pullo o maayi suɗɗimi leppirel kono yadane e gacci ndima o yadane e gacci leñol ngol ayi so tawi Tidiane Sarr ayi hande mbiɗa addi guitare mbiɗa jogui ɗum wona ko hoddu Anna Sarr en ko kolli tubakoɓe min jiggi ɗum noon min gaddi min batti ɗum kadi e culture fina tawa min kolli koɗanmi hen ko jaru fulɓe so nani ne gandi ko jaru koɗanmi hen ala
o noddi Harun arɗo gala jaalala arɗo mo ham gori namre beelele mi imima sehli baabi jaami jumdonne masine sor nanjum lawol faade namre beelele mbiman koto Harun jata mbiɗo so Allah jaɓi mi tawi nayi ɗi ne mbaɗi jingole yimɓe mbaɗi sappoji ne juulo ni mbimi maɗa waktu yoni mbi ala ko Harun o padi ha yetto min calmodiri ujunnaje nogas jeetati ujunere CFA Oumar mbimina o bisimilla ma mbimon albarka Harun o wi ɗum ko ɓoggol ngaari mama rokkima ngaari daɓɓel to wulama ali o demburu lelle en bandiraɓe ɓiɓe fulɓe tinnoɗen eko tawɗen ko tinɗen eko gonɗen ko panorɗen pulago panorɗen ɗemgal ngal nde wonno ko ɗemgal woni wonki leñol so ngal wuuri tan leñol wuuri so ɗemgal maayi leñol maayi gonga hay jangginen mbawen temedere ɗemgal kutorɗen kono wara ɗen ɗemɗe ɓuuraɗen ɗemgal men ngal bisimilla ma beele Oumar mbiɗa ɗum ɗo ko mataw ko moderne ko hoddu woni ganduɗa traditionnel o ganduɗa ɓiɗɗo bambaɗo falade ɗum guitare ne hoɗa comme noon leɓol hoddul ni holko ɗum tottanma malla hoddu ndu sa jaggi ɗum no wayata e ma e guitare o holno wayata e ma eyyi koko elta e hodde komin melodi min koɗata e kolli o min koɗata e guitare wawɓe guitaruji hewɓe nanɗo e nalankoɓe mbawa huɗɗirde dañi no min koɗɗirtini ko ŋeñagal ngal Allah rokki min min jitti ɗum noon koye kolli he e ɗo noddi Hadja Samba Ifra Pari o wi Oumar mbiminama o wi mbiɗa yinma tan debbo pullo ndeysan o wi somi nani gaccima min tan Allah andi no waɗanmi ga e Pari mi neldima 120 € immade France arɗo aɗa andi so tawi moƴƴuɓe ne kaali tan a siftora moƴƴuɓema aɗa andi ko waɗi tan haalte ko waɗani haaltake walla so haalama firto ndeysan joni noon Oumar so tawi ganduɗa eɗen gandi so ndungu ngu uri ko ɗon ganduɗa agaɓe ɓe gartata hamin gandi on saaha to monto so mbeɗa felliti yillade kam ko on saaha garami gam bidde yarde ko sambiri dam eɗen gandi so agaɓe garti on saaha oɗon wambaɓe on jooɗoto jog palon kolli ɗi oɗon kalaɗaɓe ƴaroji ɗi ne mbaɗe beele ɗum no lutti ha joni toon diwan oɗo toon par ce que hamin jahori ɗum ko toon ɓuuri heddade malla holno wayi a jarama wasde ko janggo majal majji funnague ngala majji hirnague agaɓe nayyi e baali jowti sa ari ñama kuytanɗa kettigol jara kosam ñama tew keɓa teddugal pulago o zaktu pulago ne weeli yirlade ndeysan noddi noon Malick Diop ceerno Malick Diop Diobor Kounda cetto kuɗi cee hoɗireji kanko sodnimo o guitare acoustique o jewtira pulago noddi so Mama Samba Zoyrat rawane toon koroymi mbami balɗe 15 mbimi so Mama Samba woyna mbimi yiiɗi yaade Nouakchott o limi capanɗe jeeɗi ujunere sa yehi cuura ayib mbimi mi wawa surdo ayib ay pulago ne weeli tan ko weeli kono weeli tan ay Allah subhanahu wa taala o tagani ko foti yidde o tagi annabaɓe o tagi sahabaɓe o tagi funnague e hirnague o tagi yimɓe e jinneji e malikaji o fo o ɓurni Mouhammadou Rasoul sallllahu alayhi wa sallam ko saabi yidde hay hunde ala ko jiide nela Allah haydara jiida nela yidde tan wona pour mabɓe ɗum so yawti so tawi yimɓe woni jogiiɓe e nder leñol andi no kewmi wiide ni goto wawa wonde wuuro kono wawa wonde jikku wuuro goto wawa wonde leñol kono wawa wonde jikki leñol goto wawa wonde galle kono wawa wonde jikku galle goto wawa wonde leydi kono wawa wonde jikki leydi so tawi a joguima wallu banden bandiraɓe ma woni koddiɓe ma ɓamta wuuro ma sa wawa ɓamtude wuuro ma ala wawa ɓamtude galle ma wawa wallude hoddiɓe ma wawa wallude hay goto kadi ndi jawdi jogade alhamdoulillahi rabbil alamin compte banque uji e auto ji kewɗi mi haalanma e compte banque uji alhamdoulillahi rabbil alamin e galleji towɗi galla ma kala ko towi ko nokku goto mbalta makko suudu wotuɗo ko noon tigui Oumar bambagal ganduɗa ko hunde welde ko ganduɗa ko pulagu kono kadi ganduɗa ko hinde e nder pulagu no subalagu woniri hinde ni no toradagal woniri hinde ni no kinde goniri hinde ni
kono hatta en fof ganda ken fulɓe wiyoɓe mbimi e mbimami ganduɗa hande ɓiɓɓe wambaɓe dariɓe ɓe ganduɗa ɓe titoraki bambagu ɓe e am ganduɗa dariɗo hande titorade bambagu so tawi ganduɗa a joɗinima hoɗini pullo a hoɗini pullo hoɗoma no dañirta hen bellama an dañira hen bellama ni daña hen teddungal daña hen teddungal mbawen ganduɗa tawde hen fina tawa men mbawen yiide hen hanki men mbawen yiide hen ko yooɗi eko timmi eko farnorto joni noon so tawi ganduɗa ɓen wiyoɓe ɗum ɗon gonani ɗum ngala hen ɗo holko mbawɗa haalde ɗo eyyi ko ɗon Tidiane Sarr aɗa andi wona fulɓe fof jaadi wuuro nayyi ɓeɗe jogui nayyi ɓe ngala nayyi ɓe jogui ko baali ɓe jogui ko kalisaji joni noon wombaɓe ɓene ko noon tan oɗo ne yiiɗi kañum wonde e meccal tawri yinnaɓe mum ngal oɗo kañum yiiɗa ɓura ɗum ko meccal gongal joni noon yo Allah newnamo e meccal ngal yiihi ngal kono kadi heddiɓe meccal heɓe kadi yo Allah newnaɓe saabu ɓe jewti ko leñol ngol ɓe jewti ko pulagu pulagu kala ko mbaɗanɗa ɗum no jaari pulagu ko leñol kono ndema ko jikku kinde meɗen mbaɗira ko ha yimɓe mbawa wurdude ha yimɓe mbawa teddodirde min de miɗo wasi yo bandiraɓe moon foof yo farno e hinde nde wonde kala hinde nde mbawɗa wonde tinnoɗa nangga ɗum panorɗa hen saabu aduna ko saaha tan aduna ko meeɗi wurde e aduna he bonani mayde hen bonani boni ko mayde e aduna ne hersi gati so tawi ganduɗa a acci ko jeyɗa ko fiti ka jawɗo ko gonɗa ko neɗɗo noon fotani yewde ko woni so tawi a teddini ko gonɗa ko tan ma heddo hen enen foof ken gotum enen kala ken ɓiɓe fulɓe ko enen jiiɗi yumma e baaba kono noon kadi ko waɗira ko kono mbiɗa ni ko ha mbawen yewtodirde jewtana kam mi welto min mi yewtuma beltoɗa ko ɗum woni ko woni ɗon kono wona ganduɗa ɓuural wona haydara ɓuural o wonde koto jomiraɗo subhanahu wa taala ha joni noon koye Oumar jaadeten Oumar yewtu pulagu yewtu ɓiɓe ɗo woni balamare ɗo woni to mbiyata soore e laamu pullo e ndimagu pulle e neɗɗagal pulle e andude hoore mum mbimi hunde fof ne wawi yawade nayyi ha heddo ɓiɓɓe fulɓe noddiɗi bani bille koyno jamani luuke pijino gueƴe tawraɗi yumma e baba coroji cawroji guddinoji lugge jinggoji jomum ka on kañum mbiyete nayyi jintewɗe e maaje ƴeŋtoje e pawle rewɓe resoɓe rewɓe bandum teya jeeya ko nayi jeeya kolta ko nayi teya dokka ko nayi ɗi ɗannini français nayi Amérique e ɗi nayi Makkatil Mukarram pulagu ko hunde welde ko hunde jonde ndeysaan ɗon mi salmini Maynoumo Ba ko debbo mo bundu kono gonɗo toon to France kono mami salmini kadi sehelam ɓindenam Dieynaba Sow Dieynaba Harouna mi salmini so Dieynaba Harouna deddi Hamadou Bouka min mbaddinɗo émission ko debbo pullo moƴƴo machallah ndeysaan wallay barka ujunnaji sappo ten ñande galle bamum wallay mi salminiɗo Saydou Amadou Aliou Hamadou Saydou Ba pullo mo DGS e calmini kadi Ba Mody baɗɗo sababu ndeysaan Ba Mody Ba salminama ko noon tigui ɓiɓe fulɓe wiyoɓe mbimi e mbimami hande noon en kooti tan to pulagu to nde wonnoon pulagu ene weeli so tawi neɗɗo farnirima pulagu farnirima ko yooɗi farnirima ganduɗa teddungal farnirima gati so wiyama ganduɗa pulagu tan ma moƴƴere tawe ɗon ma ɓimgu moƴƴangu tawe ɗon ma neɗɗakal ngal tawe ɗon ma yodde tawe ɗon ma fulla tawe ɗon ma fayida tawe ɗon en ngala ko wona pulagu ɗum tagui enen yewtere men pilal hanki hande so tawi ganduɗa en deƴƴini ɗo bambaɗo gam yewtude fulɓe ɓe eɗen gandi fansiji men daroɓe AYAPD TV ko yontaɓe machallah yontaɓe daroɓe ɓe so tawi ɓe jooɗima e salon ngaji he woni wonɓe toon to Europe malla wonɓe toon to États-Unis ɓe kuccite AYAPD TV ɓe tawa toon kolli ɓe tawa toon ñañoji taw ko yewtere men pinal hanke hande ɗum noon so tawi hande kadi en gari en gaddi oɗo bambaɗo eɗen gandi ko bambaɗo ganano gowmi wiide ni hakkude Mauritanie Sénégal maayo wona keerol kono noon kadi mbeɗa sikki Oumar wayli jaɓɓal gam o addani min hoddu Oumar a wayli jaɓɓal de mi wayli jaɓɓal mi addi culture so jubbol lamminima subaka fof pinɗa gujagol nebam e ɗiɗo kolli tawra jinnaɓe ndeysan
tawra pulago kadi gandira ɗum ɗo heddi ko sukaɓe batti namdade yonta joni andi jamanu fof yonta mum yontaɓe fof e jamanu mum batti namdade guituruji ɗi min mbi hade mabɓe jiggoyade nokkuji goɗɗi min mbawa kadi min ɓeydanaɓe hen kono wona weddade kadi komin tawri jinnaɓe walla komin tawri pulago min mbiɗo ko seyga laara han boɗejo hammadi paata yalla ɓingal bawi buubu kebbe wurani duuɓi ujunnaji wurani duuɓi temedde sa nani han boɗejo enne kaale a nani kodda adama aysa ilimani siré enne kaale woni cheikh oumar foutia talen a nani alhamdulillah amadou hampate ba poulle enne kaali ama sampoli ɗumroyel samba donde en eyi ɓe guurani duuɓi ujunnaji ɓe guurani duuɓi temedde ko barke so fadi dananɗe leeli e jegganiranoɓe aduna ko ñalani tan gonga so tawi segalare ham boɗejo hammadi paate yalla hoɗama pulago noddama hunde fof ne jiiɗani heddi wadde heddade lamɗo subahanahu wa taala o so yooɗi wiite ko hay pullo so suusi wiite ko hay pullo so moƴƴi wiite ko hay pullo so rimɗi wiye hay pullo so pullo boni waɗi ko Allah tagirani ɗum noon o noddi arɗo sankurano Libreville Gabo o bonnani e barkeɓe ciirale ndiyam moƴƴe ngari ƴogoɓe albarka 50 000 Oumar mbimi nami o yimɗinanmama andama baddinomi kadi e pullo kanɗo mo bonnani pulago jaaje holle birɗe felle rewe condi kuure kafsinaji mbimi so tawi hebbini alhamdulillah rabbil alamina e konte bankuji e galleji joɗɗi alhamdulillahi rabbil alamina e otoji joɗɗi a hokkata hen bande en a wallataɓe a sakkota ko a ñamlata a muddata ɗi jawdi suufi mala kul mawti saabu so ari on namto ko fitta noon kullu nafsin zaikatul mawt so ala ko golluɗa e hunde ala ko halte saggal ma Tidiane Sarr mi ari yen jummodir e Pindi TV nde wonno ko catal pulago mi mbiɗo ko poyi noddiɗi kine kecci gallaɗi joɗɗi belɗi kosam mettuɗi gaynaka jintoɗi e maaje ƴeŋtoje e pawle rewɓe resoɓe rewɓe bandu e mbaala caggal galle kumoji haaji kumtoji haaji wiide ne wawi bonani wiide wawa bonani holko bonni biɗo ne wawi ko wawa mi yetti noon Allah ne fewi mi yetti jinnaɓe meɗen saabiɓe ha gadɗen oɗo aduna mi yettani sababu yetta Allah mi yetti bandiraɓe ɓiɓɓe fulɓe wonɓe tumbu kala ha e diwan mum ɗon ha boruji en ha makko dugu saare nayeɗen e 10e région de Seydou Babi ha Gouray ha Sabba Ayna ɗon ha Mulli Simon kala to pulago wawi wonde goppuji en hay goto mo paani aduna ko sahata jamanu fof e yonta mum yonta fof e jamanu mum mbiyata ka moƴƴani kono moƴƴo ala wona gonga mbiya kadi a yonta kono jontaɗo kadi ala wona gonga mbiya suusa kono jamar ala kadi mi jaɓani jaro noddi ndimago jaro noddi pulago jaro noddi andiro hoore muɗum wawde hoore mum bandiraɓe ɓe fulɓe jiɗodire ko addi kala jurmodire ko addi kala kolodire ko addi kala to yidde ala hoolare ala jurum ala gilɗi mbawɗum to gilɗi ala hay nafoore wawon ɗon sababu kon Allah ñalala muɗum ko yiddiɓe tagiraka ɓe sababude gilɗi di Oumou Sali Ba télé fulɓe international Oumar Ngara ko noon tigi Oumar e mbeɗa sikki yewtere nde en jeehi e seeɗa konngol ma sakkel tan ko jiɗɗa haalde taw mi namda hen bisimilla bandiraɓe ne keɗima bandiraɓe ɓiɓɓe fulɓe Oumar Amadou Kewli e Boubou Djigal bambaɗo pulago walla bambaɗo Afrique arno kadi rendude debbo jontaɗo o yewtere dariɗo kadi darniɗo kadi pulago leñol ngol ne andi ɗum mbawmi tan wasiyade ɓiɓɓe fulɓe ko yoɓe jurmodir ko yoɓe jiɗɗodir ko yoɓe nafodir sa dañi wallu bande ɓurata koddiɗo ma ko moƴƴi e ko boni ko dañɗa fof kañum aɗa towa e ma tinnoɗen kadi
janginen sukaɓe meɗen yoɓe janggu kala ko ɓe jiɗi janggude aduna yoɓe janggu ɓe naftoro kono yoɓe janggu kadi ɗemgal ngal ɓe kaala ɗemgal ngal ɓe binda ɗemgal ngal ɓe tinno kadi ɓe paadoro ko goni ko nde tawno yontede ene jeeya e yidde hoore muɗum yidde hoore mum ne jeeya yidde leñol muɗum sa yiiɗa leñol ma a yiiɗa hoore ma yidde leñol ma sa e leñol ma ala ko mbawɗa yiide ko noon tigi Oumar Allah jarama a jarama mataw yewtere nde en gari ha ɗo ene machallah Oumar ɓiɓe fulɓe ɓe so jiima ɗo ma dañi hen beelama no feewi gati gam ganduɗa eɗen gandi ɓiɓe fulɓe yontaɓe e ɓena partout kono noon hande ma daw garta kuccita Yawo Pini TV kaɗoɗa leeɓol hoddu tawgo leeɓol ngol ganduɗa ciftinogoloma hanki siftinoma pinal hanki e hande siftinma kadi ganduɗa to gummiɗa to mbasa ganduɗa yiddide an woni haan ɗum noon hamin ñaagui Allah tan nde Allah accata ɗo hono monen ha heewa gati so tawi ganduɗa fina tawa majji tan ene wayno ko ɓuuri hewde e leñol majji so tawi noon onon sukaɓe ganduɗa haralleɓe daɗo mbiya ganduɗa gaccata fina tawa o e gam kadi barlitirade dowle mumen fi sabulillahi jewta kadi ɓiɓe fulɓe hamin mbiya yo Allah acca noon ko juuti Allah yetti noon ɗo jiɗɗon yettade ɗo ɗum noon a jarama no fewi mi weltima bandiraɓe yewɓe Yawo Pini TV en gardama ha ɗo en calmini ɓiɓe fulɓe kala weltortoɓe oɗo émission pinal hanke hande ɗum noon jagganno en to kaɓire to ko Alsane oga banggue ko Djiby ɗo e yesso haalirde ko sehil moon guiɗo moon guiɗo fulɓe kala Tidiane Tou Sarr debbo mo hornolde Sary Niang Kalibe Boubou Jeeri hedrami molorama hersi Allah wiyedeɓe bandiraɓe jaam funnangue jaam hirnangue jaam dow jaam less jaam kadi ɗo hakkude ɗo ene ɓiɓe fulɓe kala mbawen hedde hen ha saaha goɗɗo so gueno ñaawi ɗo e Pinji TV mata yani fulɓe so yooɗi wiyete ko pullo so soosi pullo so rimɗi wiyete ko pullo so jamɗi wiyete ko pullo so andi wiyete ko pullo mata non nani fulɓe ɓe pullo Sénégal ɓe pullo Mauritanie ɓe pullo Mali ko pullo Ghana ha Togo e Niger ha Burkina mimi foko fulɓe ɓe pullam yiiɗi mi nafimi e mata nannani e mata yiyani ɓe pullo ne wawi yidde ɓe fulɓe ne gandi fodde fulɓe ne kewi teddungal so andi mbiyen fulɓe so suusi mbiyeten pullo pulloyi hoore nayi noon pulloyi hoore baali ɗo joole avion ngaji inaate otoji e mata nannani e mata yiya leydan pinen handawen jiloyoɗen ndi maagu koye men jiloyoɗen ndi maagu koye men to darde meɗen e pinale gollal KP ari tekkinde posuji mon onon yidɓe moftude e hutorade kopreji mon caɗele mon gasi ha laaɓi ceerra ya Play Store walla Google Play mbaɗa téléchargé KP keɓa application ma posma tekka kopreje pofta KP gande ko kañum ɓuuri webde ɗo e nder leydi Sénégal to banggue neldugol kalis hay mbuɗo a yoɓata tirade kalis hay mbuɗo a yoɓata beele KP ko ɗon haadi mbiyen ala so tawi ko auto ma joguiɗa a ari e station ngaji EDK a soodi gasoil ɗo ponnoɗa yobde ujunere kala ko temedde jeenayyi mbuɗu joɓata walla natɗa koye boutikaji amen low press kala ko coɗɗa joɓirɗa KP ene jogui ko ustantoma to banggue gagnari posma walla ko jolof chicken coɗɗa foof ina jogui ko ina ustonoma KP ina tawe e nder réseau ji mum ɗin station ngaji EDK gonɗi e nder jokli Sénégal kala e kuuɓal wat téléchargé KP jeeya hoorema jeeya jawdi ma mbemna gurdam ma